yanamta Jainabu halna ka gillame makko mi halni mo asiyo wo mi halni mo ha tampumi an kam Umar kam min kam nati famde makko sincèrement yoro no yinma min mo andi non narde ta kam chaque jour somi do virto e lawol gol mo andi ko kalantu mami yaro bid andi ken gidiraabe ken sehilaabe ene wodi kay dum kay ne labbi ko gonga kono non neddo sene yide huunde yo yid ko yinni odo Jainabu hombo jogi gorko o wana surga wana tan me gorko makko ko wondi o est ce que gorko makko nendo an didi wari no wada no mo jidda wadde mo ni adidi wari non ey han ey e bismillah kono non min bi andi kam kalde badda dum ka dañoo problème bi andi ko desar ko woni hen hol kala ka yida wadde wor dum ban mo wi mamin bore anyi wadede non e mo ji wana ko dum jidda min mi anyani dum min mi anyani wadede wana ko dum jidda non min ka bi nenam ka moddo ka neddo sehilam en buudi ten dum no kadi kala ko jidda buudi dum kono no mi sino sagama wopa do kono haadi kira holli ri adi yidimo min hata mi hatton a wada duwa non so bidi ya wada duwa hande non gandani to tolnume ma hande tigirigi gandan mi dum sa walli kam mi ande cehilagal hakkunde ma ko gongre gong sa wallani mi non mi ande cehilagal hakkunde ma ko intérêt ko intérêt ey mbi de fami ko kalta ko kono non arane wonnami ko mi yida non arane wonnami ko mi yida de yaadar rewbe janambe ne wada chokor vraiment dum welani min hedrono min ken sehilabe ken bibbe yummo en boji kala ko jidda ko dum woni ko jinmi kala ko jinmi dum woni ko jidda joni non fat mi jewo yaade galle mabbe jewo so budi yemo mbiyamo an yor ko wadde ma bardi so gorko mako won doyen min mi haada galle amen o ara o sahaji o boccitu o ara o yemi so gorko mako ala do min mi ara mi zere mo doye galle o dum koy no webi ha ma ko non vraiment bidem yahi rixi aran nana mi cekulti ko debbo desaado neddo yo taaro debbo desaado a fami joni waddu am ya sa wi mo non min ngoro laaba parce que kambe fof ko bi yidbe mi kambe fof tu rewbe wuro ngo fof moji andi dum do mi anda ko so taw ka haasi a war hen duwaw non a war hen duwaw sabu yaada debbo desaado ena haale ya woni gede andi dum kam yoda ni wona bay hol duwaw hen duwaw wad hen duwaw tan e lawol burel amin lawol jam mbore sabbo ma non mbore mi dode ey ala problème Omzo Dilin affaire o de comme no jimirta dum tan dilin sa ala lu ba koddi do mo dilin asio wo nende OK ko kalantuma min gorkam na yonimi non o mo yidimi mede yidimu emin jiddondiri te mi maye koy gorkam kadan mi anani que ça soit la première et la dernière fois ada halna mi de kecce han mede hersuma non won ko gittan mami gedal de so mi hersano mo momi halane hala a wurat ha maya ay jitta kadan han moji bimi ko ya ummo e moji fatan her ma sukko bimi ummo moji ko yero wadi mi non ay yero ko yara wadno tem andu som naari lum do kebammi an yawaaki mi ko yara yawi kam yoro non andi bi tre bi mi anno mi haba do dum do ko non moji hami yero an woni jasdo anon elata ka nelatedo an resaji matati bowal way degas allo no asiyo yaari allah ban No, yari asiyo wo ara laaj bandu ayne jettimi Jainabu eh Jainabu neddo mojo kada ko jiddoma bo kalta ko andi hadam yaadi nanem hulino no ala sege mo no holko ko neddo ma wawani anda il faut kula no holko wi joni asiyo kanko o wima kala ko jiddamo o mo yinma ko daydu o mo halni kongul mi meeda nande ko kam zotem lamour dalla gojel virgule fisider ko yero jeydum o yum tati dum ko lamour dalla gojel virgule fisider Non, voilà, Dilini. Non, va te faire garder. Non, mais il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il faut yami yitni am joni non joni wiira ko yar yom yar joni billah mi ayani neration non yoro wana chomchol yidar neddo golle balle berno modder te an dum nenayma ha wallahi on fer jaha so ful
gellel jalam yami dillinamo handa la yono djunga ngo fam musidou holdu mi anda holto pada padam do semi yalti ton 30 minutes 40 minutes mi halama resultat ok je dillin za Thank you.